kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe ten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentudi e kaburuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hiire mon hande ko ñalawma haalede hawri ko 12 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom gonɗen joni ko waktu sappo ɗo e Cincinnati ɗum noon ko hawri ko waktu jeeɗiɓo toon to California. Habaruji men ɗemgal Pulaar guiɗaɗen ko toon to Washington tugnade ko yalti jamma kono kanko sénateur Lindsey Graham ɗum noon ko républicain jeyaɗo toon to Caroline du Sud mo sankima jamma hanki docteur eɓe toppiriɓe wadde rapport aji mayde makko kaali mbi wonde ko ɗaɗol gongol toon to sara ɓernde kañum wayni ko kañum fusi ɗum noon andaka noon oɗo saha joni holko woni sababu muɗum par ce que kamɓe docteur eɓe paadi taw ko examen ji kala produit chimique gonnoɗe nder ɓandu makko kanko Lindsey Graham o mayri ko duuɓi 90 kanko Lindsey Graham noon en wayno kadi ko meeɗi kanko hoore makko wonde arme o meeɗi wonde ko avocat kadi arme air force mo États-Unis ene wayno o naati congrès ko hitande 1994 no wudirno ko wonde ko toon to suudu représentant tiskira ni ende ɗiɗon kital ko ɗum hawruno e ko kanko ancien président Bill Clinton ko nde waɗete empêchement nde kanko Lindsey Graham mo jeeyano e ɓeɗo républicain ji avocat ji ƴeftuno kanko Bill Clinton beele mo waɗi empêché caggal muɗum e hitande ujunaji ɗiɗi ko kanko Lindsey Graham ene wayno ko wonti sénateur wontudemo sénateur takkodiri hono kanko ancien sénateur hono John McCain sénateur jeeyaɗo toon to Arizona ɓe goni sehlaɓe ne wiye ni ko sibabu nde John McCain kanko hoore makko ɓeydi lollude kadi toon to Sénat wawi wonde fof ene wayno ko woni sehli John McCain ha duuɓi cakkitiɗi ɗum noon e wayno cehilagal makko kanko e John McCain continue ha hitande ujunaji ɗi 17 caggal nde John McCain maayi kanko Lindsey Graham yiyama toon ni mo waya toon to congrès o wi wonde ko waɗi sababu mo waya toon to congrès ko sibabu John McCain ko sehli makko kadi ko neɗɗo daññoɗo manore e toon to Sénat ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Lindsey Graham caggal nde ɗum maayde ko ɗum woni caggal mo o natti wonde sehli John McCain o wonti sehli Donald Trump kanko Lindsey Graham noon ene wayno ko haysinde ko oɗo saha joni on wiya ko sehli Donald Trump ene wayno ko won gueɗe kewɗe kanko hoore makko ɗe o yiiɗi won ɗum ɗon ko hunde nde Donald Trump yiiɗani gueɗe ɗi kewɗe ɗe kadi ni jeeya hen o yidde mo wonde ko kamɓe États-Unis yoɓe jogo doole ɗum noon yoɓe jogo yimɓe haralleɓe dadiɓe tawde mbawi wadde intervention e aduna ko ɗum waɗi ene wayno ko ɗeɗo balɗe tati ɓennugo ummino ko toon to Ukraine ɗum noon yaadno kadi ko délégation mo mbiyata bipartisan ɗum démocrate e républicain ji kam fof jaadno toon ɗum ɗo fof ko wawi yaade hollude support mabɓe kamɓe États-Unis moɓe jogani aussi walla toon to congrès moɓe jogui ko wonande kanko Vladimir Zelensky tungɗen hande ko ummi toon to Maison Blanche ene wayno ko kanko Donald Trump nder ko haali wi wonde ko ene wayno ko hawne ko kanko woni cakkitiɗo haaldude e kanko Lindsey Graham wiide makko kadi kanko Donald Trump ene wayno ɓe kaldi e téléphone ɓe kaldi nde kadi ene wayno ko kanko Donald Trump o wi wonde ko Lindsey Graham wi wonde kene tampi e kadi ko hawnaki ko sibabu nde ɗonngal jungal caggal muɗum kanko Donald Trump o wi ene wawi taw ko minitaji caggal muɗum tan ko Lindsey Graham o dañoɗo crise ko waɗimo ko noon ene wayno ko gueɗe patuɗe ɓernde e gueɗe patuɗe kadi ɗaɗi gonɗi toon ceŋiɗe ɓernde ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko Lindsey Graham o mayde makko ma addu caɗele kadi ma addu dillita wonande toon to congrès e surtout wonande kamɓe républicain ji donc tugnade ko anda oɗo saha joni ono kanko gouverneur mo toon to Caroline du Sud tawde ko républicain ene wayno ko kanko jogori ƴeftude hol lomtoɗo mo kanko Lindsey Graham ɗum noon hadde woteji novembre ar tugnade ko constitution yamiri hono kanko gouverneur mo Caroline du Sud hono biyete Henry McMaster ene wayno ko kanko jogori suɓade hol jokorɗo kooli ne lomtomo kanko Lindsey Graham ɗum noon ko woteji kadi ne poti wadde toon woteji taw ko woteji élection ngaji primaire wonande kamɓe républicain ji donc ene wayno ko kala gañiɗo ɗiɗum woteji kadi so yeehi e lewru novembre woteji baɗoji toon woteji général ko nden on won lomtotomo kanko Lindsey Graham pour duuɓi jeegom kanko Lindsey Graham noon ene wayno ko jinnoɗo kanko hoore makko kadi wontude candidat pour mandat makko batto joyi kono ene wayno ko oɗo saha joni ene wayno ko kanko Lindsey Graham o sanki donc oɗo saha hande haysinde wonde ko kamɓe républicain ji ene wayno koɓe gandi wonde ko kanko gouverneur mo Caroline du Sud ko kanko woni joguiɗo droit nomde oɗo saha joni holno lomtoɗo ene wayno kadi ene wayno ko woteji donc kamɓe républicain sibabude oɗo saha joni ɓe jogui tan ko 52 jonde toon to Sénat contre 49 jonde taw ko démocrate en ene wayno ko oɗo saha joni ɓe pewji ɓe ƴefti déjà date holnde no mbaɗata élection ngaji pour suɓade hol lomtotoɗo kanko Lindsey Graham donc tugnade kala ndi ƴeftaɗo oɗo saha joni ene wayno ko ñande 11 lewru août ko nden ɓe puɗɗoto woteji gaden e caggal muɗum ene wayno so tawi ala candidat ƴeftude majorité nden woteji ɗi jaaha ha ñande 25 lewru août ɗiɗon woteji noon ko pour suɓade hol gonowo ɗon pour temporairement kañum horum taw ko kañum wonoyta candidat kadi e nder lewru novembre hitande ujunaji 2026 ko wawi
wonde fo indi ɗiɗi nen kaali oɗo sa joni inde adan nde ko kanko Nancy Mace non ko représentant jeyaɗo toon to Caroline du Sud e kadi ko gotna toon yo won saɗa yanki hitanɗe ujunaji ɗiɗi nogas e goho ko non ko représentant sud représentant ji woni en wayno oɗo sa joni tugnade konngol gumigol en neɗɗo mo ganduɗa takkiɗo mo kadi haalani nde mo wi wonde ko wayno ko kanko hoore makko o woni koye miijade pour wonde candidat pour lomtade kanko Lindsey Graham goɗɗo o kadi ene wayno ko kanko gouverneur gonɗo toon to Caroline du Sud ene wayno ko tawde mandat makko hankkadi o wawa wontude gouverneur haɗata ko janvier on wawi kanko hoore makko suɓede wonde ko yo won candidat pour lomtade Lindsey Graham ɗum haade woteji wadde lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump tawde ko kanko woni oɗo sa joni ɓuuri hewde décision ngaji républicain ji pewde ene wayno ko caggal nde jusodira jaydiyankoɓe ɗum noon ko mid de presse o wi wonde ko ene wayno ko omo andi déjà mo holmo hooli pour yo lomta Lindsey Graham kono haalanta e goto tugnade kadi e kanko hoore makko jette ɗe waɗi walla haaluji ɗe waɗi surtout haalde hen kanko gouverneur mo Caroline du Sud hono biyeteɗo McMaster ene tuma wonde ko hawnaki ɓe jogoto suɓade kañum hoore yo lomtamo kanko Lindsey Graham tugnade habaruji gumri toon to Caroline du Sud ene wayno ɓe ƴefti date déjà pour wonde ko ñande sappo e go lewru août nden woni woteji primaire mbaɗata pour lomtade ƴewde hol lomtotoɗomo kanko Lindsey Graham ene wayno ko kala neɗɗo jiɗɗo wonde candidat alay sago waɗa kayitaji muɗum ko adi gasi go lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom ko wawi wonde fof ɗum ɗo oɗo sa joni ene wayno ko ne addani kamɓe républicain ji ha fayire no fewi sibabude hulde otoɓe balance moɓe joguino toon to Sénat oto waylade fatade démocrate ha hande toon to Washington e ko yalti ñalawma kadi hollama hono kanko Mitch McConnell ɗum noon ko sénateur jeyaɗo toon to Caroline du Sud gonɗo hôpital oɗo dumun foof ene wayno kadi wonde jomsude makko donc ko yalti e nder habaruji caggal nde jayniyankoɓe dañi yetta toon ɓe wi wonde ko waɗimo nawe toon hôpital ko par ce que kanko hoore makko ko jannoɗo ɗum noon junggu ngu yani ko ɗum addinimo caɗele ala ɗum waɗi o nawa toon to hôpital ko wawi wonde foof ene wayno ko ha oɗo saaha hande o mon hôpital ɗum noon ɗeminno ko altine garoɗo o ma artu toon to congrès kono noon so tawi o dañani artu toon to congrès woteji paddanoɗi pour ko fate défense leydi ndi ene wayno ɗo kanko hoore makko wawata tawede ɗum noon Mitch McConnell ko haalu ha cellal muɗum ene continue haalede oɗo sa joni est ce que kanko hoore makko ni hay sindo o arti congrès mo jogui hankkadi hattan wawde tawede ɗiɗo woteji walla wadde activité ji politique donc kanko Mitch McConnell jaaro hande e duuɓi 93 ko kanko woni sénateur ɓurɗo hewde duuɓi gonɗo toon to Washington omon ha hande o toon to hôpital siftinde on kadi ene wayno ko mandat makko mo woni o en haadata ko lewru janvier kanko hoore makko jogorani wontude candidat pour ɗaɓɓude kadi wontude sénateur ha toon to Washington habaruji men États-Unis cakkitoɗen koko fati coupe du monde ɗum noon ko siftinde on tan e wayno ko hankadi andama hol équipe aji nayyi keddi jahoji ko demi final ɗum noon kamɓe Espagne e France ɓe jogori fottude ko ñande salas foy nayi lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom ɗum noon ka 3h ɗum noon caggal muɗum kadi ne wayno ko kamɓe Angleterre e Argentine ɓe potta ñande sappo e joyyi ɗum noon ko ñande alarba wonata sappo e joyyi lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom à 3h e caggal muɗum ko nden andete kadi hol jahowo final donc e ditan oɗo sa joni ɗiɗo équipe aji nayyi kamɓe France kamɓe Espagne kamɓe Angleterre e kamɓe Argentine ko fati toon to Sénégal kadi ko fati coupe du monde o siftinde on tan ko kanko Papa Thiaw e ɗum noon tugnade kadi e communiqué jaltuɗo on hono kamɓe fédération sénégalaise de football ene wayno ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe ƴefti décision ɓe ceekimo kanko équipe makko ɗum noon kadi ko wasde weltade sibabude Sénégal probléme uji ɗi dañi o toon to coupe du monde caggal nde élimina e haade muɗum éliminade kadi gueɗe kewɗe ɗeɓe kaalen ko fati gestion équipe Sénégal de football les Lions ene wayno ko eɓe jeewi ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Thiaw ene wayno o sekama kanko équipe makko technique kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international ene wayno ko kamɓe États-Unis kadi ene wayno ko ɓe mbaɗi jamma ɗiɗaɓo kadi bombardude toon to Iran ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kanko Donald Trump o continue no haaldude ndeɗo balɗe wiide wonde ko kamɓe Iran eɓe continue yande laaɗe dewoje toon to cirtol Hormuz siftinde on tan ko heccien kono kamɓe leydi Iran koɓe jani e bateau goto e ko laana ka kadi caggal nde ɓe jani e muɗum ene wayno ɓe guddi cirtol ngol ɗum noon ko habaruji jaltuɗi oɗo sa joni cakkitiɗi yaltude ɓe mbi wonde ko kamɓe États-Unis ɓe mbawi wadde toon bombardement ji ɗum noon bombardement ji ɗi e nokkuji kene wona sappo e ɗiɗi nokku toon to Iran ɗum noon ko fate cirtol Hormuz ngol ɓe mbi kamɓe joguiɗo konngol toon to armée mo États-Unis wi wonde ko ene wayno ko ɗiɗo bombardement ji mbaɗi toon ɗi foof garde révolutionnaire wato ɗum noon ari ko caggal nde kamɓe Iran ɓe ndeɓe jani kadi e laana goto ndewno ko toon to cirtol ngol ɗum noon e wayno ko kamɓe États-Unis e kamɓe Iran eɓe no continue haalde habaruji lutude
sakkodirde ko fate en ngolɗo cirtol walla ko fate en hol joguiɗo contrôle ngolɗo cirtol gonɗo biyetengol Hormuz tonto leyɗele gonɗe tonto golfe noon e ɗum noon tungnaade e leyɗele sakkodirɗe États-Unis ɓe mbi wonde ko ene wayni ko oɗo sadio joni ɓe mbawi kamɓe ko hebde bombardement ji ummiɗo toon to Iran terrain ene wayno kañum hoore mum wi wonde ko bombardi nokkuji kewɗi base uji militaire uji gonɗi toon to Moyen-Orient ɗum noon ɓe andaka taw holko woni hol ɗiɗon région ngaji wawi wonde fof sibabude kadi ɗiɗo bombardement ji walla sibabude kadi caɗele kadi gummitiɗe hakkude kamɓe États-Unis e Iran ene wayno ko oɗo sadio joni kadi coggu pétrole ene wayno monti kadi ɗo États-Unis wonande aduna ɗum noon tungnaade ko yalti ko sakkiti ko ene hono pétrole brut ene wayno ɓeydima kadi kene wona 3% sibabude kadi woni oɗo sadio joni haaluji makko kanko Donald Trump e haaluji mabɓe kamɓe Iran lutodirɗi ene wayno oɗo sadio joni coggu pétrole kadi nan ɓeydo habruji men toon to Moyen-Orient kanko gardinoɗo leydi Qatar ɗum noon ko tugi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e tati hono kanko biyetede Cheikh Hamid bin Khalifa Al Thani o maayi ñande dimanche nde o ubama toon to Qatar o mayre noon ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi sankare makko habra ko dimanche subakande tungnade hande habruji jaltutoon en mbi wonde ko ganesi makko caggal nde ɓe kabri mayde makko subaka dimanche ne wayno ko tisbar oɗo ñalawma hande o juula toon to juma biyete imam Mohammed ibn Abdul Wahhab ko wonde fo en wayno ubama hande guggol makko hande noon tawaton ko ɓurɓe ɓadadam ko en anda e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati to kila makko e ɓi ko biyeteɗo Cheikh Tamim on sa oɗon yaranno tan ko juuɓi capanɗe tati ko wonde fof ko on ardi leydi oɗo sa joni toon to Qatar kanko oɗo canguiɗ noon en wayno ko kanko wayli Qatar no fewi on nani ɗum kadi moderne ɗum kadi o addi gueɗe kewɗe ni jeeyana ko toon natin ɗum toon ha hesɗitin leydi ndi o liggi no fewi ɓamtare ko fate Qatar tungnade hande habaruji gumiri toon to Al Jazeera toon to Sénégal kadi hono kanko Ousmane Sonko gardiɗo assemblée nationale ɗum noon kadi ko président parti Pastef e tungnade konguɗiɗi kadi ɗi o yaltini to wonno toon to Mbacke wi wondi kene wayni ko so tawi gouvernement mo Bachir Diomaye Faye e kanko premier ministre Al Amin soɓe ndenaki waɗi maɓe mbaɗa censure aji kewɗi ɗum noon censure de gouvernement mo kanko El Amin mo ardi oɗo sadio joni kanko Ousmane Sonko o wini wonde ko ene wayni ko kanko hoore makko suɓino El Amin o waɗi ɗum secrétaire général gouvernement e ewɗo sa sibabude El Amin gueɗe ɗe haalata no yiiɗi laamorade ni ɗum noon ko hunde ko janfimo ɗum noon ko ene wayno ko kamɓe koye mabɓe mbaɗ proposition ngaji de loi ɗiɗon proposition ngaji kadi ko kanko Guy Marius Sagna kañum hoore mum adduno ɗiɗon proposition ngaji wiide wonde ko kala contrat ji patuɗe ɓamtare nde noon koko fate exploitation pétrole et gaz e kala ko fate phosphate ɗum noon kala jogui ɗiɗon contrat ji il faut ko rewa toon to assemblée nationale kamɓe ɓe mbawa vérifier ande pour leydi Sénégal adde muɗum jaɓede wawi wonde fof kadi ene wayno oɗo ton mo ƴefti toon to Mbacké kadi ɓeydi kadi ene wayno fitinaji gonɗi oɗo sadio joni hakkude kanko Ousmane Sonko ancien premier ministre gonɗo oɗo sadio joni président mo assemblée nationale e kanko gardiɗo leydi Sénégal hono Bachir Diomaye Faye ɗum ɗo fof noon ari kadi ko caggal nde kadi ko conseil constitutionnel riwti walla sali peeje ɗe ɓe mbanno ɗum noon proposition ngaji loi ɗi votanoɗi toon pour waylude constitution leydi Sénégal ene wayno oɗo sadio joni kadi ko taaɓe goɗɗe kadi kamɓe parlementaire uji Sénégal ɓe jogui ɗum ɗo fof ko haare wonande habde e kanko gardiɗo leydi Sénégal ko e wonde fof ene wayno ko haalate kadi banggueji goɗɗi kadi ko won parlementaire uji walla yimɓe kadi ɓe ganduɗa en partiji goɗɗi goni e habde makko kanko Ousmane Sonko oɗo sa joni sibabude décision ngaji ɗi ƴefti artirde sekanoɓe walla pertinoɓe place uji muɗum caggal nde kanko hoore makko nde sek artirde ɗumen walla nomde ɗumen toon to assemblée wonde wattude ɓeɗon yimɓe conseil ji makko ɓeɗon yimɓe noon ko limité en kana abbo e yimɓe sappo ko taw ko ancien ministre uji donc tungnaɓe woni yimɓe hewɓe ganduɗa wonɓe partiji taw ko partiji lunde ko kalata joni mbi wonde ko ɗeɗon gueɗe kadi ko gueɗe jaɓɓude lawol saabu en wani ko ɓeɗon sekaɓe ene jogui en poti yoɓede kañum koye min lebbi jeegom caggal nde cekande donc artirde ɗumen toon joni to assemblée omo yoɓa ɗumen ɗum kadi ko ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa hen lundiɗe lawol wawi wonde foof kanko Ousmane Sonko ɓe continue to haare mabɓe toon kamɓe Pastef contre gouvernement contre gardiɗo leydi Sénégal kanko Bachir Diomaye Faye habaruji men international cekkitoɗen ko toon to Ouagadougou tungnade kadi ko winda toon to journal radio France international Afrique ɗum noon ɓe mbi wonde ko batu ɗeɗo leyɗele tati ɗum noon ko batu yimɓe dadiɓe walla ardiɓe armeji mabɓe ndendin toon to Ouagadougou ɗum noon ko ɓeydade kadi tinnude jokkodiral ngal en jogui ɗum noon sosde oɗo arme o mbiyata armée unifié ɗum noon e wayno ko kamɓe ɓeɗo ardiɓe ɗi e défense uji ɗeɗo leyɗele tati Mali Burkina Faso e Niger ndendin toon to Ouagadougou ɗum noon e wiide mabɓe kadi tungnade kadi ministre topriɗo ko fate e guerre toon to Burkina Faso hono kanko biyeteɗo Sélastien Sempore o wi wonde ken wayno ɗeɗo dole walla oɗo arme ɓe jogui kañum woni poɗɗo hutorede pour ko fate habde kala ko wiyete terrorisme ɗum noon kadi o wi wonde ken wayno ko kamɓe koye ɓe poti fewnitade kala ko fate haareji
atude ɗeɗo leyɗel e kadi heblude armeji mabɓe fof pour wawde attaquede kala waɗboni en koɓe to mbawi ummade fof ɗum noon kadi ko ɗum woni koɓe kaari kono ko wawi wonde fof e noon tugnade haralleɓe ko fate kisal toon to Sahel mi wonde ken wayno ko caɗele mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele tati ene wayno ko ɓe ngala jokkodiral wassodirde kala ko fate kabaruji nafoje ɓe toon to ɗeɗon leyɗele tati e ɗum noon ɓe dokki yeru ene wayno ko yontere ɓennude kadi wono toon to Mali ɓe dañino kadi caɗele kewɗe caggal nde kadi nokkuji kewɗi ataka toon to Mali taw nokkuji ɗi kadi yanɓe ɗiɗo nokkuji kadi ko waɗboniyankoɓe kañumen koye menen wayno ko jokkodiri ɗiɗo nokkuji fof jana lawol goto ɗum ɗo fof ko caɗele gonɗe toon oɗo saha joni toon to Sahel. musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam.